ko e nder jonde gouvernement Burkina Faso pellita fusilga pelle politique ƴetta ngu laamu no addi dalilu wi'ugo ko ɗe pelle saabi alhaaliji hewɗi e nder leydi ndi ɗum ko wano sendo yimɓe e bonnugo hakkunde wuruduɓe kono hari golleji ɗe pelle dartinanoma gila lewru ceena ɓuru hitande 2022 ɗum ko sa'inde Ibrahim Traoré ari ka hoore yaaku leydi ndi e ɓaawa fusugo ɗe mojoɓe e pelle politique ɓe jagorɓe ƴetti e ɓoore heyre ɗum ko sabu no ɗe pelle gollirta noon fii jawle majje e sartiji no o hoorejo lundiɗo laamu gollirta e biyol Emile Zerbo jagorɗo halfinaɗo dawro e gure ko anga rewgol laawol hanugo saabi nde e ɓoore o hoorejo no tumiri ɗe pelle saabagol lurre e nder rendu ngon Emile Zerbo ɓeydi andinde ko nde e ɓoore ƴettana ko sabu waylugo darnde dawla on e kala jawle ko ɗe pelle fusaɗe jogitino ko laamu nguronata ɗum e joni kala e ɓoore sariya ƴettetende hewtinte ka suudu sarɗiyankoru e nder appu hanuɗo e andintina e ado laamu jattede Burkina Faso e hitande 2022 hari ko ɓuri pelle politique temeɗɗe no woodi e nder ɗen 11 no tawa ka suudu sarɗiyankoru gila hitande 2020